fedde heblo sukabe Afrika takusan yoni to mongela to winde jammi to luggere to wendu bulbe to wuro berkel to wuro beidi to wuro berkeldi to beidi to wuro seno to guse to gesela bam masudi to hayre ndaya to belendendi to legala sinchumale ndar likseyba to legala jamweli to likseyba ko on takusan julam ha indara zawiya alhazu marde to likseyba gorgol ha to galle amadou bokara mabo to likseyba budolo lidde sidiyele ko taari dum kala ene jiya e gardini kabruji men to leydi Mauritanie commission halfinabe ko fate darorde e mayirde lewru balebe be kolliri tigi wonde ko aleta hande o woni go lewru mawlude firti tigi hunyande no gase jeena ya lewru yarkoma gonden du wona tigi jamma mawninde jibinede lado men to leydi Sénégal ma jaha to bebeso to non ko legal taw tengal e dara Dakar to kurjuraji ndufete hollirama tigi kikide hanki o ko camion du fannodo kurjuru kanyum yo fito yobito na fitandu suka goto o barmini sukabe tato e dara sukabe hoccannobe gede dara mbalisaji ne mariya dumari cyclage to leydi Mali Barkhan ko dadibe be leydi hinde leydi France tebe der leydi Mali wondude dadibe be leydi Mali e dadibe be leydi Niger be mari opération maji mabbe patamini mijo gila nyande sappo lewru gonden du to le kubete do lipta ko to leydi Guinée Conakry ko aleta hande o fodde million ngaji joyi neddo électeur nodda yo ngar cubo horejo yo jartubo lamini do wonde horejo leydi mena to leydi Côte d'Ivoire galle Pascal Afinga San hollirama tigi galle makko duppama e ndera leydi hem to leydi Nigeria état islamique ko fedde sebitine tawatene witeɓe état islamique dans l'Afrique de l'Ouest ɓe kolliri tigi kamɓe mbaɗi jangu mabɓe yo ɓingo pitta ngu fittali fodde sappoya naya dadiɗo ɓe jaadi kadi e matériel kewɗo to leydi Cameroun ma en kaale jaltugol aduna biyetanoɗo Wunguli Masaga o non ko kaɓetnoɗo ha leydi ndi heeɓi jeytari muɗum to leydi Congo Brazzaville ko toɓoji kewɗi ndiyam caami toon to rawo Brazzaville hollirama noon yimɓe hewɓe e oɗo saaha joni galleji mumen ne tawe yo layru bisimilla mone ketki hotondirte joni jajoɗen batake umorade e maître Adama Baldé ko gendi yanke ko witti yanke ko safiyanke safaruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle jogido sedantagal mu ha timmi badado rikoni maître Adama Baldé ko piro koydi ko laaɓaɗo ƴeewgal moƴƴuɗo longal maître Adama Baldé ene wiya yimɓe kala ɗannotoɗo yo tinno yo war longal ko addi ko neɗɗo ɗanno yo looto so yettima leydi walla wuro yiɗi yaade ngo yo looto e kala kadi meccal e kala fannu jaaruɗa andu longal mum ko banggue longal mum ne woodi maître Adama Baldé ene andina dendagal bandiraɓe e sehilaɓe wonde kala fannu mo neɗɗo golloto longal mum ene woodi maître Adama Baldé ko bawɗo firtude e bonnude dendagal ko wiyete liggeyaji e dendagal dabaruji maître Adama Baldé ko jiitowo pirtowo dendagal korteji ɗi neɗɗo wedda maître Adama Baldé ko jawranɗo yimɓe ronkuɓe hebde kayitaji ha tengti ɗanniyankoɓe wonɓe caggal leydi donki hebde kayitaji an gonɗo caggal leydi aɗa ronki hebde kayitaji walla arsigi ma ne uddi aɗa ronki hebde ko jiɗɗa ko aɗa ronki yitade hoore maɗa waɗ feere jokkodira e maître Adama Baldé maître Adama Baldé ene safa rewɓe ronkuɓe resede rewɓe wonduɓe e gorko ladde walla worɓe wonduɓe rewɓe ladde musidɓe tedduɓe maître Adama Baldé ne safra joomum ha yito hoore mum maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde e oɗo saaha joni o arti o joƴini wolisaji makko to Dakar to wiyete cité dalal jaam kala jiɗɗo noon ko ɓurɗo labde
numéro ji bureau ji makko mbatta ko 33 877 0034 walla mbaɗa 33 877 0035 ɗum ɗo ko numéro ji bureau ji makko so tawi noon ko numéro ji makko téléphone e whatsapp makko mbatta ko 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 351 77 23 maître Adama Baldé kadi ne heɓoyde réseaux sociaux ji sa waɗi maître Adama Baldé de jenganen Fuladu ma yi hen gueɗe paydude no feewi ɗe maître Adama Baldé gollato maître Adama Baldé mbadden danɗo faade makko. ɓatake tintinde e ɓatake e rango ummorade e ceerno El Hadji Mohamed Chérifa Diallo mo zawiya Guinée Labé kanko ceerno El Hadji Mohamed Chérifa Diallo tawateɗo e oɗo saaha joni e nder Dakar to nder cité Aliou Sow to villa numéro 3 ceerno El Hadji Mohamed Chérifa Diallo ko cafrawo ngana mo Allah rokki e oɗo saaha joni fartange wawde safrude e wawde riwtude yoga e rafiji gandaɗi taw ko rafiji tampindi winder nde ceerno El Hadji Mohamed Chérif Diallo ene safra rafiji kewɗi ko wayno ɗiɗo rafi safra rafiji kewɗi ko wayno rafi biteɗo hépatite B omo safra kadi rafiji ko wayno kyste fibrome ndogam site ko wayno rewɓe yimɓe wonduɓe e rewamma e wonduɓe e morayida jaltowo noon e gonɗo nder o kala omo safra rafiji ko wayno ɓuɓre ko wayno worɓe usraɓe gorago e jippiɓe leeso omo safra kadi musidɓe tedduɓe rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ceerol ceerno El Hadji Mamadou Chérifa Diallo ko malaɗo wone laaɓɗo reedu newiɗo no feewi joguiɗo seedantagal mum ha timmi mbaɗado rekkoni omo eeri kadi dendagal kiliyaneɓe makko ɓe o gollotto ñande alarba garoɗo sanga 15 heures woni 3 heures kikiɗe kamɓe kala yoɓe gar galle makko moni foof arda e kartal muɗum setto so tawi ko safruno ɗum ko yitima hoore muma walla so tawi yitaki hen hoore mum ceerno El Hadji Mamadou Chérifa Diallo e oɗo saaha joni omo tawe nder Dakar kala jiɗɗo ɗo ko ɓurɗo labde mbatta ko 77 302 20 30 walla mbaɗa 77 537 36 17 walla mbaɗa 77 190 14 14 ceerno El Hadji Mohamed Chérif Diallo mbadden danɗo faade e makko. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo bira sappo e jeetati lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men ɗemgal pular e sowto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men miñi men ba Seydou Abou kabaruji men ɗemgal pular hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men ko to leydi Mauritanie puɗɗorten commission centrale pour l'observation des croissances linéaires ko commission halfinaɓe ko fate darorde e mayirde lewru julɓe walla mbiyana lebbi ɓaleɓe ɓe kolliri tigui wonde ɓe keeɓi haqiqa e jaati wonde kay mawlude hitande hikka nde ko ñande alkamisa nogas e jeenayyi lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas lewru gonɗen ɗum ɓe kolliri tigui ko aleda hande sappo e jeetati lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas woni goo lewru witedu Rabiul Awwal ɗum noon wadde ko ñande jamma nogas e jeenayyi wona tigui jamma mawninteɗo ko fate jibinede nelaɗo men mo jaam
kisala woni be kolliri non e odo sa joni eden nyaagwal tan yo Allah rokku en tawtorede odon jamma ha joni ko leydi Mauritanie kedden Mohamedou Ahmedou Maïdi on ko ministre de l'équipement et des transports o wadi jillu makko non to basuji be don halfinabe ko fate fewnugol lawol goudron hakkunde to wite Boutilmide fade Azuir e tummi umade Azuir fade to wite elega holliri non be ko holliri non wonde golle de potino fuddade ko adi joni kono tardinno golle de non ko ben halfinabe ko fate pewnugol lawol ngol be panno tigi ko habe don witebe bureau international de supervision habe ngara be mbawa tigi tawtorede puddugol golle de de won non ko dum woni chardi mo bailleur des fonds taw kadi ko hokkobe copreje ko fate pewni ngol lawol ko dina charrieji dokkuno société halfinabe pewnugol lawol ngol non be pammini mo kanko ministre o no golle de poti fuddorade no poti yarude hano hanitni nde o gayni non jillu makko e ndara di don basuji e dow ngol lawol hakkunde Boutilmide fade e lega ko don tigi o fati nder wuro e leg kanko ministre du kalfinade ko fati équipement et transport o wawi joddade zone batu non e ndara wuro e leg ngo ko fati kay e eboje e modalité ji e peeje jettetede ko fati pewnugol lawol ummade e lega fade to witte Mahtala Hajara o wadde o joddino batu ngun batu non o joddi dum koy be don autorité ji e witebe les élus locaux tawtebe e ndara wilaya mo e lega ha joni kabruji men demgal pula to leydi Mauritanie ja goddo kalfinado ko fati cellal adi mo leydi ndi kanko e gollidi makko be kolliri tigi nyalawma aseta hanki on wonde temedere e yimbe sappo tumanobe ko fidabe covid sappo jeenay kolki sama indira holki so hen non ko hen tato hen nayo tawa ko jaati ko fidabe indira holiri kadi tato wadbe kepti cellal men be cellano kepti cellal men hano hanitni so tawi ko nayo fidabe non wuro zoyrat hebi yimbe dido wuro Nouadhibou ko neddo goto nakshota legal ilmina hebi ko neddo goto e odo saha joni leydi Mauritanie yara ujunnaaji jeedidi e temedde jeegom e yimbe jiidi do hebbe ko rafio hen non ujunnaaji jeedidi e temedere capande nayo e dido kepti calal mo en hano hanitni temedere capande jeegom e tato kawri hen e la jallam hoyodo saha joni ko temedere e yimbe dido keddi e juude safrobe ha joni kabruji men e demgal pular sennumima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paden to leydi Sénégal to nokku to wite bebes non ko to kurjuraji e balisaji ndufete ndara Dakar ko tana musdo wadi tona kikide hanki o ko camion goto non taw kadi ko dimduno do balisaji kurjuraji asa ka yupano din balisaji ko dono yobi fitanu sakata gorko goto jaro duubi noga sa pawdi sedam o wawi kadi barminde sukabe tatom taw ben maydo non e barbinabe fof ko sukabe gollotobe e dina balisaji taw ko subtotobe kala sa gere bawde wade de recycleji ko hen ben ba hen wasi fitan mum tato wonbe barmi hen kanko basdo fitan makko non holirama tigi wonde goski makko jettama nawama to morgo hôpital mo dan tekta tato heddibe non e odo sa joni tawe tigi to hôpital mo Pikine e juude safrobe taw kadi ko laamu ngujjitibe en charge ha joni ko leydi Mauritanie leydi Sénégal keddoden compagnie Air France agence mabbe tawtedo to Dakar e kolliri tigi wonde sappo jeedido e nder gollotobe agence mabbe o tawtedo to aéroport Blaise Diagne aéroport international mo Blaise Diagne ben sappo jeedido kala be kolli wonde madama licencié addani ko weedo non taw ko be hollirama non ko délégation timmudo délégation générale timmudo mo Air France kanyum nulat Dakar hollirde kay wonde be don kala ndiwama e golle moma délégation générale Air France non be kolliri tigi sababu diwgol be don sappo jeedido gollotonobe agence Air France tawtedo to Blaise aéroport Blaise Diagne mo Dakar sabi dum non ko odo sa joni ko cadele faggudu mawde no fi mo lana mo agence lana diwaka Air France tawte odo sa joni taw sabi dum ko odo mborosa bitedo covid sappo ya jeenayem kambe non ka gollotobe kala be kolliri tigi hakkillaji mambe nangani dum e be cikki kay ya taw e leydi France ya taw tigi la agence Air France ya taw yidani tajje ligne mum umade Paris faade Dakar ko dum hakkillaji mabbe nangi be kolliri kadi ko buri hawnade e licence gol mabbe ko hay goto mabbe hebani ko wiete préavis wonde tigi koko dartinte e golle mudum ngam non anje kay ko faate nyawdoyde yaade yeso justice yaade nyawobe yeso nyawobe kambe délégation générale be Air France non be mbadi proposer woni tigi be kaldi e be don sappo jeedi do wadabe licencié Air France kay wonde be mbatta dumen e société goddo bitedo LA woni Limakim AIBD taw ko suma limati AIBD suma ko cetala taw kadi ko sifundiri ko société halfinabe ko fate gestion bowe laade di waje tawte be ndara Dakar be non be sifundiri e lamungu contrat mo dubi no gasi joyem kambe asri be non be jabani tigi den fere taw e odo saha joni dum
natani e hakkillaji mabbe ha joni ko leydi Sénégal kedden Abdoulaye Diouf Sarr ko jagordo kalfinado ko fate cellal aade mo leydi ndi kanko e gollidi makko be kolliri tigi wonde e nder waktuji no gas naya bennude di fodde ujunere e temedere e capande joyi e yimbe jeegom tumanobe ko fidabe covid 19 ko sama e nder holkiso henon holliri tigi hena e nder holkiso henon henno gas jeegom tawama e jati ko fidabe mboroso so betamdo bange pourcentage en holliri tigi e nder temedere kala hen dido piccal capande nayi en nayi ko rababe o holliri non e nder be nan no gas jeegom hena jeedido ko ka contact civil hena tato ko ka importé to be cagaliidi to blaza to be jitati ko AIBD sappo jeegom heddibe be ko ka communautaire woni jettube rafi o tawa andaka ni holto be jetti o don rafi o holliri kadi e nder be cellano be hen capande joyo en jetar kepti cellal men hano hanit ni pati galleji mumen e nder be cellani be kadi hen jeegom tampino feyi ma balitedo bange fofango woni tigi tawtebe sauvetage to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fanna be koliri don to nyalawma hanki faade odos ha joni hay goto ala mo rafi covid 19 yobi fittade mum e nder leydi hem tuggi non ko rafi wonade leydi ndi faade odos ha joni leydi Sénégal en yaari sappo joyi ujunere e temedere capande nayo en jeetato neddo fidabe e nder mabbe non hen sappo tati ujunere e temedde jeetate e sappo nayi kepti celal men hano hanit ni temedere capantato e jeeɗiɗo kawrino hen e la jalla e odos ha joni ko ujunere temedde e capande jeetati e jeegomo neddo mo sellani kañumen tawate juuɗe safroɓe seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paadena jagordo leydi Mali kalfinado ko fati jagordo leydi Mali kalfinado ko fati diineji e aadaji o hollirde o habri tigi dendangal besngu leydi ndi kala ha tengti non e julbe leydi ndi wonde tigi lewru witendu rabiul awwal ndu witendu rabiul awwal wonde tigi lewru mawlud hollirama tigi ko nyalawma aleta hande o woni go lewru ndu dum non ko yidde andinde dendangal ngala besngu malinabe kala ha tengti non e julbe leydi ndi wonde ko nyande alkamisa no gase jeenaye lewru yarkoma gonden dum ko den tigi wonata jamma jibinede nulaade men sallallahu alaihi wasallam so tawi non ko faate inde makko woni ismu dum non hawrata ko nyande nayya lewru novembre endira jokli leydi hekala ha joni ko leydi Mali kedden barkhan ko dadibe leydi ndi hal dadibe leydi France tawtebe endira leydi hen wondude e dadibe leydi Mali wondude e dadibe leydi Niger be mbadi opération mabbe patamle mijo endira leydi hen endira falne to witte lipta ko tawi kadi ko avion aji leydi France enen beyi dow mabbe enen dena be jogi den kam mabbe e kala sa kadi enen jomnobe to be poti rewden opération non hollirama tigi hunyade altine benuddo didi lewru nde octobre ko nen tigi be puddino on opération endira liptuka sara wuro witengo tamaleta tawa kadi goddani tawa wuro witengo sinama non waddani kerola hakkunde leydi Mali e leydi Niger hollirama kadi nyade hollirbe kolliri kadi nyade sappo e didi lewru gonden do lewru be wadi opération patam lemijo kadi sara wuro witengo tamlata wudon non be nangi yimbe hewbe sakatabe jeyabe pelle cebitido be mbawi heftande be kadi matériel kewdo e motoji kewdi ha joni ko leydi Mali keddoden e ndara kawgela bitengela DEF woni tigi diplôme d'études fondamentales ko sukabe stokos be mbada ummotobe l'école fondamentale faade collège e ndara kawgel ngel non hollirama tigi hikka fuitaji kewdi mbadi woni tigi provaji kewdi boccitima e juude laamu ngu wawi tigi corrigede sarede réseaux sociaux ji ha yetto e juude sukabe wadobe ngel don kawgel laamu leydi Mali non be udditino hen enquête uji jaaji no fewi losngoji jaaji tawadina losngoji halfinano duma ko commissaire divisionnaire bitedo Amara Doumbia ko on halfinano dina loskoji kanko non won kanko woni commissariat legal bitengal kalam bokoro tawtengala e nder leydi Mali e nder losngoji mabbe non talata benuddo be mbawi tebade janginowo école gorta ko école bitedo Guana on non ko école Guana privé tawtedo e nder Bamako nde be nangi mo non be tawi tigi e nder sakos makko o mo wadi hen e provaji kewdi corrigari taw kadi di cuwa wade taw e odo sa joni non mo tawi juude dadibe laamu ngu nan usti hen nan wudditi hen losngoji mum jaaji no feewi mbede gede baade ni enen dokko ha laaba natta wadde ha e nder leydi hen ha joni ko leydi Mali kedden jagordo leydi ndi kalfinado ko fate cellal aade o wadi communiqué
makko mo tongode temedidi e nogas e jeenayi ko fati kay e odon brosa bitedo covid sappo ya jeenayi kum non ko asata hanki kiji o wadi odon communiqué dara communiqué non holliri tigi wonde ko temedere o holliri tigi nder communiqué mem makko caggal kayde temedde jeegom e nogas tato neddo ko holkiso ɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe rafi covid 10 sappo e jeenayi e nder holkiso he non ko neddo goto tan tawa ko fiɗaɗo rafi o holliri kadi e nder ɓe cellano hen jeeɗiɗo kefti cellal men paati galleji men yimɓe ñalawma hanki o noon hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittanu muɗum o holliri kadi e oɗo saaha joni leydi Mali togui ko rafi o yetti leydi ɗi faade e oɗo saaha joni ɓe jaara e ujunnaje 3 e temedde tati capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi e nder ɓen noon hen capanɗe jeetato e ɗiɗo kawrino e ladial hen temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e jeeɗiɗo keptino cellal mumen eɓe jogui kadi e oɗo saaha joni temedde joyyi e yimɓe jeeɗiɗo tumaɓe kay yataw gondani e mboroso covid 19 ɓen noon e oɗo saaha joni nana joña e mbadi quarantaine ene paadi holkiso mumen ha joni kabaruji men e demgal Pulaar kabaruji men e demgal Pulaar boyata noon eɗen gandi sumgoji puɗɗo e nder leydi Gambi to leydi Gambi ɗon so sumgoji kewno fuddat toon sumgoji kewɗi wadde toon noon eɓe kewno kay jogade tigui fannu noɓe kewi waddide ɗina sumgoji o hitade hikka noon ne wawi tigui wayloji mbaɗa hen ma en ketto hen musidɗo men sehil men Kodde Nene Abouba assalamu aleykum. eyyi ko noon tigui ko fati e sumgoji ɗo e nder leydi meɗen Gambi ene wayno tan de ɓoyata ma waylu jaɓɓal kono tan eɗen gandi leydi men Gambi so tawi tan sumgoji ɗe waɗa ɗe mo kala hewno jogade ko wiyete ko kaaje ko ɗum tigui woni ko bellortoɗa woni carte de vote ma ene wayno noon oɗo waktude gardiɗo sumgoji ɗo e nder leydi ndi biteɗo Aliou Mamar Ndiaye holliri tan de ene wayno leydi men Gambi ne ma waw waylude jaɓɓal waɗa no aduna foof wone waɗirde ni enete ene wayno oɗo waktude ɓe nawi ɗum to jaɓorgal men kalfinagal ñawoje ɗo e nder leydi ndi so on ɓenne gayni yurnade ɗum nawe to suudu sarɗiyeji meɗenete on tuma noon leydi men Gambi wawanade e sumgoji taw kadi ko ɗereji tigui wonata ɗum noon o wi ene wayno fodde temedde werla so tawi aɗa yiiɗi sendude ɗum e nder leydi ndi de ko ma keɓa ɗum ɗon tigui mbawa serdude ko wiyete ko ɗereji ɗi e nder leydi ndi no fotiri kadi wonata hunde nde ganduɗa ko newide de kono kamɓe mabɓe guetto no hannirta ni enete wi kadi leydi men Gambi ko yimɓe filmɓe famɓe tigui rigui goni ɗo henne to oɗo waktu hay goto tigui rigui wawa funtude ɗumen no hannirta ni enete kanko Aliou Mamadou Ndiaye sakti ɗiɗon konngudi kanko woni gardiɗo sumgoji ɗo hennete e nder leydi meɗenete Gambi ko wona ɗum ko ha joni keeri walla mbiyen Gambi leydi men Gambi uditi keerol mum hakkude mum e leydi Sénégal ɗum ɗo noon wonani belamma hewɓe ɓe ganduɗa kadi ko waɗoɓe ya garta hakkude leydi Sénégal e leydi meɗenete Gambi no hannirta ni enete caggal tan nde oɗo pandemi woni coronavirus nde arno e nder windere nde ene wayno oɗo waktude e yahoɓe hakkude leydi Sénégal e leydi Gambi ma wonan ɗumen belamma mawɗo e oɗo waktu Kodde Nene Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Serekunda. Kodde Nene Abouba golle ma jooɗi peewi seno mima to leydi Gambi ko to leydi Guinée paaɗena to leydi Guinée noon ko ñalawma hande o alata hande o sappo ya jeetati lewru yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas woni tigui ñalawma tijjanoɗo ko fate sumgoji suɓade hoorejo leydi ndi ñalawma hande noon million ngaji 5 électeur woni tigui winditiɓe doggol liste taw kadi ko suɓotoɓe ɓe noddama yeeso bureau ji yoɓe gara wawde suɓade kay moɓe jiiɗi kay wona hoorejo leydi mabɓe hitande hikka nde noon ko sappo e ɗiɗi mbiri woni candidat taw kañum tigui gembi gam yidde ardade e leydi ndi e nder ɓen noon en tawe hen Alpha Condé gonɗo hoorejo leydi ndi e oɗo saaha joni gonɗo e ƴamtude 3e mandat ene tawe hen kadi Seydou Dalon Diallo taw kadi ko ngol lundiyanke gana ko ngolɗo kadi watti laabi tati komo ɗaftodira e Alpha Condé biriji noon bureau ji woteɗi noon hollirama tigui dendagal bureau ji woteɗi kanji kala ɗi udditama subaka hande o sanga 8h ɗi ɗamini uddude
ko sanga 18h kono non hollirama tigi diaspora woni dandiyankoɓe leydi Mali dandiyankoɓe leydi Guinée ɗaccon haqqe dandiyankoɓe leydi Guinée wurɓe caggal leydi wona kamɓe kala keeɓi fartange kay wawde jeeyede ɓeɗon suɓotoɓe ko fate gardotoɗo leydi mabɓe saabu kay hollirama ko ndera ambassade uji walla consulat ji 11 ko ɓen tan keeɓi fartange wawde weddade suɓade biriji mumen ko wayno guinenaɓe tawateɓe ndera leydi Sénégal to Dakar e te leydi Sénégal kala wondude e guinenaɓe tawateɓe to ko tawateɓe to Angola ɓeɗo kala kaɗama jeeyede e ɓeɗon suɓotoɓe mbiri président mumen saabu hollirama kadi e ndera ɗeɗo leyɗele ɗiɗi woni leydi Sénégal wondude e leydi Angola ne taska tigui ko fulɓe ɓuuri hewde hen taw kadi ko yimɓe yaduɓe e Seydou Dalan Diallo ko ɓen e oɗo saaha joni kaɗa hitade hikka nde wawde jeeyade ɗiɗon mbiruji suɓotoɓe ko fati e hoorejo leydi ndi mbiɗen noon e ndera ɗiɗon candidat ji noon ɓe 12 mbiri taw kadi ko ɗaftodiroɓe ko fati ɗiɗon sumgoji e nder ɓen noon ene tawe hen biteɗo Ousmane Kaba Pades ene won ko landa Pades ene tawe hen Ousmane Doré ene tawe mabɓe kadi biteɗo Kabale Camara e biteɗo Abbé Silla wondude e rewɓe ɗiɗo hen debbo goto ne wiye Makale Camara debbo keddiɗo ne wiye Makale Traoré Guinée noon fuɗɗima tigui subaka hande o funir tigui toɓoji kewɗi ndiyam no fewi kono noon haɗani yimɓe hewɓe jalti kala bureau ji garɗa e oɗo saaha joni ne mbi dakka yimɓe arɓe suɓade ko fati e hoorejo leydi mumen ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno to leydi Guinée koto leydi Côte d'Ivoire paden leydi Côte d'Ivoire ne oɗo saaha joni wonɓe ruma jarribo ko fate sungoji suɓade hoorejo leydi ruma jarribo mabɓe noon ñalawma hanki o holliroma tigui ñalawma hanki o no fonno tigui wonde batu tawa kadi ko batu kaldigal hakkude laamu ngu e landaji dawrugol tawateɗi nder leydi he nguna batu noon woni ko wiyete dialogue national dialogue politique fonno joɗade guila ñande 14 lewru yarkoma gonɗen nu dirtina ha ñande 15 dirtina kadi ha no ñalawma hankini aseɗa hanki o noon joɗino tigui batu ngu tawa kadi koto période ministère premier ministre woni primature kono teskama landaji lunda mawɗi ɗi kala ko wayno kaɗo landa wiyete ka PDCI ka ali kambaji ardi e wondude FPI woni ko afingesan ardi e landa warta wiyete ka EDS ɗeɗo landaji kala ko teskama tigui ɓe geddi ha laaɓi wawde arde dawtirede nguɗon batu saabu kay koɓe wadde erango ko fati désobéissance civile ene fayani ɓe jiiɗi ko geddude ko fati ɗiɗon sumgoji tijjaɗi hitande hikka nde ɗum noon tawa saabi ɗum kadi ko ala ko saabi ɗum so wona kay ko commission nationale indépendant ko fati sumgoji ko jaaɓi kay ɗereji Alassane Dramani Ouattara ƴamtoyowo 3e mandat e ndera leydi hen e ndera ñalawma hanki o noon hollirama tigui wonde galle taw ko lundi yanke biteɗo Pascal Affinguessan hollirama tigui galle makko duppama ñalawma walla kikiɗe hanki o ha joni ko leydi ha joni sono mima to leydi Côte d'Ivoire koto leydi Cameroun paden Wungoli Massaga wulingo ɓurɗo lollide noon ko commandant Kisamba ko panafricain mawɗo no fewi dowluɗo jiɗaɗo korsinaɗo e nder leydi he ko kanko kadi haɓano ha leydi Cameroun wawi heptude jeytari muɗum o yalti aduna noon aseta hanki o 17 lewru yarkoma hitande ujunnaje 2 to Yaoundé o yaltiri aduna noon ko duuɓi 60 ko neɗɗo noon kaɓanoɗo no fewi kay ko fate tajgol gueƴƴelle taw ko gueƴƴelle kalfani leyɗele tubakoɓe e nder leydi he o haɓama kadi ko haaɓe leydi France o haaɓi kadi e laamu biteɗo biyetenoɗo Ahmed Ahidjo o haaɓe mum no fewi en 1970 ko ndeno tafno landa makko landa dawrukol wiyete ka IFPC o caggal ɗum noon en 1980 o woni secrétaire général Wunguli Massaga noon o meɗino wonde conseiller président leydi Ghana biyetenoɗo Kwame Nkrumah o wonino kadi conseiller hoorejo leydi Angola biyetenoɗo Agustino Neto ko yalti aduna aseta hanki o tawa kadi o yaltiri aduna ko duuɓi 64 koto leydi Nigeria paɗen to leydi Nigeria noon pelle ceɓɓitiɗe joguitiɓe ha teddi mbaɗino ñamgu mumen e base militaire tawateɗo nder ngoɗo wuuro tawateɗo nder to rewo Nigeria ko jeeyaɓe noon e fedde witede état islamique dans l'Afrique de l'Ouest kañumen mbaɗi ñamgu ngu e nder on base militaire e nder ngoɗo wuuro witengo Yakana ko aljuma ɓennuɗo ɓe mbaɗino ñamgu ngu 14 soldat wasi hen fittade mum e nder ɓen 14 tawe hen ɗiɗo taw ko martabuji toɗi woni tigui au gradé mbasi hen pittali men kamɓe noon boniɓeɓe kadi ɓe jaadi fodde 14 werla e dow ɗine werlaji tawane ñiiɓa hen pétalaji ɗi hinde mitrailleuse uji ɓe jaadi kadi e kaɓirɗe kewɗe matériel kewɗe pétalaji kewɗi ɓe jaadi hen so wuuro witengo Sakana noon to ɓe mbaɗi ñamgu ngo woɗɗani tigui ene tawe nder région mo Yobe sara wuuro witengo Boudi sa
ta wuro witengo buni yadi waddani ladde to wite beni cheikh taw kadi ko ndara nden ladde pelle sebitibe kewi dogde kala saha ene moltoyo hen bade hen ciabbul men wadde janguji men e kala saha koto leydi kongo ko khasa villa ciakkitorden to rewo lamorgo go ko khasa villa taskama tigi yontere ndedo kala ko toboji kewdi ndiyam jippitona dum sabima non yolari mawdu no fewi fodde ciapande jeedidi wuro yolima hen e odo saha joni kene gime ha ciapande nayi e jeegoma ujunere neddo e odo saha joni ko boomibe hen woni tigi be galleji men jadi walla be galleji men nani ndiyam hawi tebe e odo saha joni ngala tigi galleji e odo saha non laamu ngu holliri wonde be neldi ton commission tekkudu no fewi commission mawdo yo ya ha ton kay wawa yurluyade bonande bedde kayito musiba o e jaayaji di to jarata e odo saha joni dum non wadi ko nder région bitedo likuala tawatedo to rewo lamorgo leydi ndi woni Brazzaville laamu ngu biden nuldi ton commission mum yo ya betu ya kay ko fati e peeje podde jettede ko fati e faabade be dona tawatebe tona e odo saha joni e yolayru musibbe tedduɓe gasi ha laabi ɗum ɗo wonno ko min tonga noon kabaruji men e demgal pular ɗo e haalidde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abou Ba walla mbiya Ghali Abou Gouro Aissata Iliman Korka sawarembe sa yiɗi kadi mbiya Ghali jarata Alpha Souadou Yummali Amadou Cissé Salamatou Djeyi Hawa Ali Penda pamduɗo gandal jiɗɗo kawral musidɓe tedduɓe gasi ha laabi yo Allah rokku en hirde jaam ko musidɗo men sehil men miñiraguel men Saydou Abouba kañum nangano en karallagal ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men Amadou Dia Pullo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on